صلى الله عليه وسلم سيد عبد الله سلمنا عثمان جاي en juuɗoɗo kala e tedduɗo ciɗen yeeso mum cheikh ahmad diagne en nani ko haali eskey en wallahi nani ko giɗi resdi en gon en nani ko resdi almoɗo ɓe wallahi en nani ko wi kadi ceerno meɗen mo ganduɗa o kam cheikh ahmad diagne jukkino hon woni kam wallahi o wi en kam woni cheikh cheikh saɗo wa khairtu woni o wi on hoɗon jogui ceerno ceerno moon woni cheikh cheikh saɗo wa khairtu ɓi mouhamadou fadal mo ganduɗa o kala ko jaknowo cheikh mouhamadou fadal wa khairtu cheikh cheikh saɗo ɓuuri jaftu ɗum hen wallahi eskey wallahi cheikh ahmad diagne ƴeewi hattude ɗum jungo hatut ɗum jungo wadde hoɓe goni enen koɓe goni enen enen goni talibaɓe cheikh enen goni talibab cheikh amadou diagne hoɓe goni enen koɓe goni enen enen goni dariɓe nder galle cheikh ahmad diagne enen hannde eskey kono hoɓe goni enen koɓe goni enen enen woni dariɓe nder sahal khalifa cheikh ahmad enen diagne eskey enen goni cheikh ilmol cheikh ahmad diagne resdi almudaga eskey haaran enen ko woni almudaga eskey wadde en mbawa jurna haala he saabu ko yeeso muɗum ko yeeso mum gonɗen ko caftuɗo eko caftuɗo wadde min juurimam min juurimam ka moƴƴo ousmane Wanma diagne ala ka almour ka tedduɗo ka sehil ka ka gueɗo eskey jurnu baɗɗo jërëjëf Sow jërëjëf Serigne Sow jërëjëf